Haqqa, o tawoyay goonga no toon, wadihan no feeñi. O taway goonga kan no laaɓi pos, jilɓaagoy. Wa in kasura al khilafu, hay si tawi yeddunal ngal ɗuuɗi, wal fitanu, fitnaaji ɗin ɗuuɗi, wa shururu, boneeji ɗin ɗuuɗi. Wa sababu maqtali Uthman, sabu waregol Uthman, al khalifati rashidi al adili dhin nurain, oɗo lontiiɗo, feewuɗo, nunɗuɗo, jon annoraaji ɗiɗi, ko imo jon annoraaji ɗiɗi, mo o jombi geɗal ɓe nelaaɗo ɗiɗo sonnaaɓe. Ko sabu waregol mo ngol, e hino ni, anna yahudiyan, wonde al yahudujo, min yahudil goo, goɗɗo e al yahuduɓe Yaman, yuqal lahu, himo inne Abdullah ibnu Saba. Ko ni o wiyete, wa yulaqabu bibni Sauda, himo jamma ɓi debbo ɓaleejo, ɓi ɓaleejo on. Li anna ummahu habashiyatun, sabu nene makko ko debbo éthiopien jo, habashiyankojo ɓaleejo. Ko ɗum wasi ɓe namo Ibnu Sauda. Ko o julɗo, o anda gundoji maɓɓe ɗin, o anda ko honno o wawata hewtinirde message makko mo faala on. O ari ka saare Madina. Wa ja'ala yanfuthu fi nnasi, o fuɗɗi non furugol yimɓe ɓen, yanfuthu ko tuttugol. Tuttugol e yimɓe ɓen, masabbata Uthman, yennugol Uthman. Wa tanaqqusa Uthman, e ɗuytugol fi Uthman. Ah, Uthman o kadi ko on ɗum. Ndaare o no wayi. Ndaare mo ɓanni oɗa. Ndaare himo waɗi ɗum ɗa. Ndaare himo no sendiri. Ndaare mo ɓanni siɓɓe makko tun. Ndaare mo waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo. O na moƴƴo. O ko huɗaaɗo. O ko ni e ni o wayi. O woni o ara so ndaari yimɓe bula o ɓe ala annda e hunde. Yimɓe human binne ɓen. O mooɓa ɓen. Falli kulli saqatin laqit. Ko futti o no woodi ko hoccata. Kala idée mo adduɗa e hakkunde jama wooda jaɓɓe idée o. Awa, o jokkiri non. Yuridu himo faala bi dhalika e ɗum naqda firtugol ahdil muslimina, aadi julɓe ɓen. Ko ɓe ƴettidi aadi kon wonde Usmani yo wonu lanɗo. Ko ɓe bayɗondiri Usmani kon mo faala bonnugol ɗum. Wa tashtital muslimina, mo faala kadi sendugol julɓe, shattata, ko feccutugol, ko muncutugol, waɗa ɗum pattaloy, pattaloy. Wa du'atu dalali, noddoɓe e majjere ɓen, yajiduna, ɓe heɓay man yatba'uhum, mono jokka ɓe. Wa yamilu, o ñootale maɓɓe, wa yusghi ila kalamihi, hara heɗoto konguɗi maɓɓe ɗin. Ɓe noddoɓe e majjere, ɓe weli ɗengal. Ɓe wi, ɓe waɗa misal, ɓe inna kaari no satti hunduko wa sendowo ko luuɓi. Andi, si on tino andi ko tanaji o rondi, o daɗanay ɗum moƴƴi, o préparanay ɗum. Ɓe noddoɓe faade e majjireji, hiɓe andi subhaji jilɓayeji ɗi ɓe ukkata e haqqille yimɓe ɓen, ha yimɓe wawa dorogaɓe, ta ɓe wata sendide hay hunde hande kadi, ko ɓe wolnawo hande kadi ɓe jaɓa. O wi ɓeɗo yimɓe noddoɓe e majjere fof, ɓe heɓa yimɓe goo ko heɗoɓe jokka ɓe. Hada fi kulli waqtin wa fi kulli hin, ɗum ɗo ko fewndo wo waktu be waktu, sa'a wo sa'a. Koni Allah waɗiri. Woɓɓe goo no jogi ideji, no waɗi planification ha moƴƴi, honno rewata ha ɗi ideji maɓɓe ɗo ɗi yula ha hendo jama o. Ɓe jangani ɗum, ɓe waɗi ɗum, waɗi ɗum technique moƴƴi, ɓe waɗani ɗum kadi plan d'action, honno ɓe rewrata, ko honɗum ɓe financata, ko honɓe ɓe fuɗɗorta, ko honɗum ɓe fuɗɗoranta ɓe. Ɗum ko non du'atu dalali, do noddoɓe majjere ɓen, noddanoɓe majjere ɓen, yajiduna, heɓe heɓa kathiran ko heewi min at-taghami. Tagam ko yimɓe human binne. Tagam ko winda, ta jangata, kañum no jokki toon iskin. Allahu akbar. He. Ɓe Ɓe alaa ko anndaa. Tagham. Wa sufaha, e yimɓe komooɓe, njofooɓe. Ɓe heɓay ko heewi e ɓen, yusghuna ilayhim, ɓe heɗoto ɓe. Ɓe asgha, ko waɗugol ni noppi ɗin, tuɗa noppi ɗin ni. Naam, ko no maako ɗo, naamu. Wa yatatabba'una akhbarahum, hara hiɓe jokkita khabaruuji maɓɓe ɗin. Ha, ko men nani ko ɗum ɓe maaki, ɓe tumbono nokku kaari, ko ɗum kadi ɓe maaki, wo ko ɗum awa wonen e ɗum. Kama qala ta'ala, wano Allah towɗo ngo sifori non, on wi'i, "Wali tasgha ilayhi", fii yo heɗito e ngol konngol oɗo, ɓeeɗo sowonsinooɓe, "af'idatul lazina la yu'minuna bil akhirati", ɓerɗe ɓe ɓe gomɗina laakhara. "Wali yardahu", fii yo ɓe weltor ɗin konnguɗi, "wali yaqtarifu", fii yo ɓe faggito, "ma hum muqtarifuna", ko ɓe woni e faggitaade kon. Ko non wayi, woodi woɓɓe goo ko du'atu dalal, ko noddanooɓe majjere. Ɓee ɗoo, ɓerɗe woɓɓe goo ɓe gomɗinaa ɓen, tawi ɓerɗe ɗen ko vide, haqqillaaji ɗin ko vide, huunde alaa ton. Ɓe arii ɓe tawi hino ɓerɗe vide, ganndal alaa, liimaanu tabitaali. Ɓe winndi ɗo ko ɓe faalaa kon, ɓe hebbini ko ɓe faalaa kon. Ijtama ala ibni Saba, mooɓondiri e takko Abdullah ibn Saba oɗo, minal juhali, immorde e majjuɓe, wa min at-taghami, e human binneeɓe, majtama ko tumbondiri, o heɓi jama. Ɓe watti waɗde reñooji, suuɗo, yewta, hi awa, an ko yiɗa, hi min do miɗo tawti on. Ah. Fa saaru, ɓe wonti ɗon hannde kadi, yasubbuna Usmana, hiɓe yenna Usman radiyallahu anhu. Summa innahu, refti kanko non, untubiha lahu, anndaama fii makko, wattanaama ele fii makko, o anndi, jooni ɓe inni, "He, goɗɗo no ari ɗo, o no wola ɗo konnguɗi, ɗi moƴƴanaa en ka jamaa ɗo." Ko hombo? He, ko wiyetee Abdullah ibn Saba, o yurɗo Yaman ɗo. Ɓay o anndi, ɓe fuɗɗike anndude fii makko, fa haraba min al madinati ila Misr. O dogi, o yalti saare Madina nden, o yaari Misra. Tawi sinani ɓe nanngayno mo jooni. O dogidi e ɗin ideeji makko, kono o acci awdi. O acci awdi. O heɓi élément ɓe, ɓee ɗo, ɓe jaɓanii mo. O dogi. Fii wota o nannge. O wajada jama'atan hunaka. Ton kadi o tawoyi ton jama, o mooɓi kadi o ndaari. Toujours ko yimɓe human binneeɓe ɓen, ko ɓen fuɗɗorte. Otomaati, o tawi toon jamaa goo. Wa dhahaba ila ghayri Misra. O yahi kadi e ca'e goo kadi harana Misra. O wajada jama'atan, o heɓi toon kadi dental. Fata'allaba hawlahu, mooɓi takko makko, tawaifu, feddeeji, min al ashrari, immorde e yimɓe bonɓe. Tawe seeɗa o, o mooɓa yimɓe, o heɓa ɗon jamaa, o yaha ɗa kadi. O yaha ɗa ko o woni jooni waɗde campagne. Waɗde campagne contre Ousmane. Haa e o heɓi fedde, fedde hoy, fedde hoy takko makko. Summa jaa'u, refti noon ɓe mooɓondiri, ɓe ari ka saare Madina. Wa hasaru Usman, ɓe ataaki galle, ɓe ataaki Usman fi bayti, ka galle makko. Ɓe ari, ɓe antuuri suudu ndu. Ɓe hujjati ko wonno wonno ɓe lamitori, lamitorgol annahum yuriduna almunazarata ma Usman, wo kamɓe ɓe faala waɗde débat, kamɓe e lanɗo on Usman. Ɓe faala waɗde débat kamɓe e Usman, lanɗo on, wa muraja'ata Usman fi umurin, e yewtudugol e Usman muraja'a, ko diskutugol fii piiji ɗi kamɓe ɓe faamanaali. Jooni noon ɓe faala yidde lanɗo on tigi tigi, awa ɓe yewtana ɗi piiji ko waɗi e Misra to, woɓɓe no tooña, awa laamu ngun kadi mo nomude yimɓe, naɓi yimɓe gouvernugol e nokkeeli goo, ɓen ɗon hiɓe waɗde tooñe. Jooni noon no gasa hara kanko annda, ɓe faala ɓe yiida e makko, ɓe yewta, awa ɓe hollita mo kamɓe ko honɗum revendication maɓɓe on. Ɓe hujjinori ɗum. Haada, ɗum ɗo, ma azharu, ko ɗum woni ko ɓe feññini. Annahum, wonde kamɓe, yuriduna almufahamata minhu, hiɓe faala faamondirgol e makko. Wal muhawarata, ma o yewtugol e makko. Fa sahabatu radiyallahu anhum ma qataluhum. Sahaba ɓe, ɓe haɓidaali e ɓeeɗo. Ɓe ni jooni ɓay haray ko ɓe ari ko yiɗugol lanɗo on, ɓe yewta, ɓe adda proposition ji ko ɓe faala kon. Tertoɗen ɓe ɗon, tertoɗen ɓe. Ɗum ɓe ɗumana ko ɓe faamodira. Ɓe jaɓani ɓe ko ɓe feññini ko jakana ɗum ɓe faala. O wi, "Li annahum yuriduna muraja'ata Usman fakat." Ɓe wi kamɓe ko ɓe faala ko yewtugol e Usman, ɓe darta piiji goo. Ko ɗum noon tun. Falamma kana al-laylu, saanga wonno noon jemma, wal iyadu billahi, en moliki Allah. Tawi woni jemma, ɓe acci hay men fof ɗaani. Hajamu ala Usmana fi darihi. Ɓe ari ɓe ñosi e Usman ka galle makko. Wa qataluhu, ɓe wari mo fi akhiri layli, ka lannoode jemma ka hoore subaka. Wan nasu niyam, tawi yimɓe no ɗaani. Wa fi mawsimil hajji, feppondiri kadi ko fewndo hajju, e ko ceeɗu hajju. Mawsim, yani hunde fof ko dabbunde mum, yani ko fewndo hajju ngu. Tawi, wa aghlabul ashabati, ko ɓuri ɗuuɗude ɓe sahaba ɓen tawi fi Makka, no yehi Makka. Seeɗa ɓe lutti Madina. Ɓe ƴetti on occasion ɗon, ɓe ari ɓe inni fewndo ɗo, so yehi toon yimɓe ɗuuɗa. Fof no oori yehi hajju. En tawa e khalifa on tun ɗon fayda, en waawa e régilde piiji ɗin. Tawi ko on coup d'état ɓe heɓi. Hada ma khattatu lahu, ko ɗum ɗo ɓe waɗanno plan muɗum, ɗum ɗo ɓe siifanno, ɗum ɗo ɓe desinanno, ɗum ɗo ɓe huulanno. Faqataluhu madluman, ɓe wari mo, ko o tooñaaɗo. Inda dhalika, on tumaati, hadasatil fitnatu, ko ɗon fitna on fuɗɗi. Wa tafarrugu, e sertugol ngol, wal ikhtilaf, e luutondiral ngal, wal iqtital, e wartindirol ngol, bayna muslimin, hakkunde julɓe. Wala yazalu muslimuna, julɓe seeraali, yu'anuna, hiɓe tampa, hiɓe tampa, ana ko sonjagol, hiɓe tampi, hiɓe sonji, min hada, e ɗum ɗo, ilal ana, ha hande, ha kadi ñande darngal. Julɓe sertaali no jogii o problème ɗo. Ɗon ɗo jibini boneeji molnaaɗi. Julɓe serta e muɗum ha ñande ɓe maayi. Mo janngi siira, taarih julɓe ɓen, gila ɗon heɓi gaani, taway ani o ɓernde makko nden en mbay fettude. O yehi piiji ŋalawji, hulɓiniiɗi, fitna, tana, masiibo ko albalaawo. Qawluhu, "Fa laysa li ahadin rukhsatun," haa ka hattoyi, o wi, "Hadhihi hiya al-qa'ida." Ko ɗum ɗo woni qa'ida on. "Fa laysa li ahadin rukhsatun fi shay'in ahdathahu mimma lam yakun alayhi ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Hay gooto mara neweende huunde nde o sinci ko sahaabaaɓe Nelaaɗo anndaano. O mara, o newnanaaka ɗum few. O wi qa'ida on, annana enen, inda al-ikhtilafi, saanga luutondiral, narji en yiltoto ila ma kana alayhi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, ko Nelaaɗo wonno e mum kon. Wa ashabuhu, e wondiɓe makko ɓen. Si en ari yeddondiral, ɗen anndi hay sama kala, hay ka sama kalaaji ɗin watte toon, haray hakam no woodi ka, arbitre haray no woodi ka. Ka ballon woni ko bugeteende nden, woni ko dampeteende nden, woni ko weddeteende nden fof, haray no woodi toon yilteteeɗo e muɗum si yeddondiraama. A, ko min jogi goonga. A, na an jogi goonga, min jogi goonga. Ɓe heɓe ka yilte. Jooni noon, si ari yeddondirgol, a wi ko jokkuɗaa kon ko ɗum woni soobe. Min ni ko mi jokku ko ɗum woni soobe. Konngol angol e konngol maa ngol ɗo on no fota. Ko honto anndirten ko hombo jogii goonga? Ko en yilto honto? Ko Nelaaɗo e sahaaba mum wonno e mum kon ka diina. Ndaaren ko hombo e men jogii ɗum. Jogiiɗo ɗum ɗon woore kanko jogii goonga. Kadi na sattere hunnduko tun dey. Kama qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lamma su'ila, wano Nelaaɗo Allah on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, saanga o landa, saanga o landano, manil firqatu najiyatu, ko homɓe woni nde fedde daɗoore, Qala, o maaki, "Man kana ala ma ana alayhi al yawma wa ashabi." Ko wonɗo e ko mi woni e mum kon hande min e wondiɓɓe am ɓen. Wala ko ɗo woni, ko ɗum ɗo woni ko sendindirta faux on e vrai on. Andi ka banque ji, ɓe jogi ɗon machine hum. Sa addi mbuuɗi, tawa an adduɗo on ya feliti an a inna ɗum ɗo ko dollar ji, ko original ji ɗin ni, ko selluɗi ɗin ni. Awa, ɓe adday tun, ɓe takka ɗo. Ko inna, ha, ha, no selli. Ɗum ɗon ɓe ƴetta, ɓe waɗa ɗa. Takkoye ɗo, ɗum ɗo na kañum nandu tun. Ena, ɗum ɗo jogiteɗo non taw. Ndaarengol, memengol moƴƴi. Meme tun. Ee, ko huɗa ɗon janfimi ɗum ɗo. Awa, ka diina kadi, faux diina no woodi. Wallahi. No woodi faux. No woodi original. Ko andinta en ɗum ɗo ko original, ma ɗum ɗo ko faux, ko sen weeɓiti ɗum ka deftere Allah e ka sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wano moƴƴuɓe attinoɓe ɓen no ɓe wonirno non. Laaɓay ɗon jooni. Laaɓay ɗon jooni, kono est-ce que yimɓe jaɓay wadde ɗum? Ko ɗo problème o woni. Mo ɓe jaɓɓata ɓana go, "Non, non, menen he, menen ko min woni e mum kam min jiɓaaki kori." Ko onon jiɓi? Aha, on jiɓaaki kono anndoto. Narji'u ila hada, yiltoɗen e ɗum. Qawluhu, "Aw yakunu rajulun yad'u ila shay'in ahdathahu man qablahu min ahli al-bid'i, fa huwa kaman ahdathahu." Ay liman amila bil bid'ati, mo golliri bid'a, fa huwa kaman ahdatha al bid'ata, himo wawi wa sincuɗo bid'a on. Mo gollitiri bid'a sincanoɗo, kanko e sincinoɗo bid'a on ko ɓe gootum. Kama yadullu alayhi qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, wano tindinirta ɗum non konngol makko kanko Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o maaki, "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad." Mo sinci e o fiyaake amen ɗo huunde tawano ka ton, ko o bugitteɗo, ko jonteɗo golle ɗen hara joddi ala e mum. Wa fi riwaya, "Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad." Mo golli golle ɗe tawata yamirore amen ala e ɗen golle ɗon, haray ɗum ɗon ko rutteteɗum e makko, hara joddi ala. Fa man amila bil bid'ati, mo gollitiri bid'a, fa huwa mubtadi'un, haray kanko tigi ko waɗɗo bid'a. Walaw kana alladhi ahdathahu ghayruhu. Hay so tawi noon sincinoɗon bid'a on wona kanko. Kono o ari o tawi bid'a no sinca no wallina. Kanko kadi o ƴetti ɗum o waɗi halal. O gollitiri. O hoolike. O noddi e mum. O sonkidama e muɗum. O daranike ɗum. O jingani ɗum. O bambani ɗum. Kanko e sincunoɗo on ɓe woni gootum. Ko waɗi no haani, sa reway Allah, ndaari ko honno Nulaaɗo rewirno Allah, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ɓay pellet, en ɓura Nelaaɗo anndugol ko honno Allah rewirte. Ka, sikke o alaa e ɗum. Ko pellet no woodi no julɓe goo woni e rewirde Allah fewndo ɗo ni, tawa Nelaaɗo kañum waɗaano ɗum ɗon. Few, no woodi ka wooda. Ko Nelaaɗo wanno kon e dewe, ɗum windaaki, ɗum laaɓa, no laaɓi pos. Kono liman arada al haqqa, ko mon faala goonga de. Qawluhu, "Faman za'ama dhalika aw qala bihi faqad radda sunnata wa khalafa al haqqa wal jama'ata wa abaha al bid'a wa huwa adarru ala hadhihi al ummati min iblis." Hadha alladhi yurawwiju al bid'a. On mo no yaltintinna bid'aaji ɗin, labina ɗi. Rawwaja ko publicité. Mo no waɗana bid'aaji ɗin publicité. Manta ɗi, cooba ɗi, wi'a kaho majji. Oɗo, wa yuzahidu fi sunan, o décourage yimɓe ɓen e waggo sunnaji ɗin. Zahada ko añingol, ko mettintinnugol, mo mettintinna yimɓe ɓen sunnaji ɗin. Ɓe no sattini ɗum. Ɓe faamondirtaake. Ɗum kadi ɓe wo ko sunna ɗum ɗo kadi, wo ɗum kadi ko sunna. Zahidu nas. Ay, ɓe inna, na, men ɗo, ay, Cheikhu Kaari en, Docteur Kaari en, menen ɓe inno men ɗum, menen ɓe wi, men wol ɗum ɗon, kono ɓuri kamɓe ɓe waɗa ɗum hay ko soobe, ɗum na soobe. Yani, tazhidu nasi bis sunan, No woodi woɓɓe ko ɗum, hiɓe sakko ɗum. Hiɓe sakko yimɓe ɓen e jaɓugol sunna on. Imma ɓe sakkora konngu ɗin tigi ɓe no, "He, menen ɗum, men yiɗa ɗum ɗo nani." "A, ndaaro le ko sunna." "He, men landaaki. Men tefa ɗum ko sunna, on ɓuri men anndude. Menen men yehi ka Shaykhu kaari en, ka Ceerno kaari en, ka Ustaas kaari en, ɓe wi men wo kamɓe ɓe annda ɗum ka diina. Ɓen le alaa ko annda." No hulɓini. Oɗo waɗowo ɗum ɗo, adarru alal ummati, ko oɗo ɓuri lorrugol mofte ɗen, min Iblis, eri Iblis. Li anna nnasa yarifuna, sabu yimɓe no anndi, anna Iblisa aduwwun, Iblisa ko gaño. Hiɓe anndi ɗum de. Wa anna Allah haddarna minhu, Allah rentini en e oɗo, wi rentemo. "Innahu aduwwun lakum fattakhidhuhu aduwwan." Allah wi ko gaño meɗen, jogitemo gaño. Yimɓe no anndi ɗum. Lakin hadha la yadri kathirun minan nasi annahu aduwwun. Kono oɗo wonɗo e coobude ɗi bid'aaji, nodda e majji, publicité ɗi, jonna ɗi qiima, ka tummondira o, ko be ɗin ɗon ɗi waɗe. Añina yimɓe ɓen sunnaaji ɗin. Yimɓe buy haray annda o ko gaño ni. Ɓe sikka ɓen na, "He, ndaron le ɓen, he, ɓen le no janngi koy. Ndaron ɓen no, he, ka tummondira no ko ɓan kamɓe tun wonno yewtude. He, ndaron le ɓen kadi ɗo, e, ɓen." Allahu akbar. Si a annda goɗɗo ko gaño ma, si o eɓɓi janfagol ma, o hippoyte koy. Li annahu, sabu oɗo mutalabbisun bil islam wa bil ilmi. Himo ɓorni dolokke l'islam, ɓorni dolokke gandal. Mutalabbis, himo jillondiri. Mutalabbis, himo ɓorninkinni. Ɓorninkinni l'islam, ɓorninkinni gandal. E, koye, e, ɓen le, ndarale ko geɗal ɓe kaari en. Ko Shaykhu kaari en woni, ko toon ɓe janngi, ko toon ɓe duɗi. Maa ko ɓe, ko geɗal ɓe maɓɓe. Wa yatadaharu bil khayri, himo yaltintinna, feeñinkinnano wonde koko moƴƴi o faala. Waaja ko adda qissaaji, jilindira piiji ɗin. Fa huwa adarru min Iblis. O ɗo ɓuri lorude edi Iblis, al musarrihi, yaltintinɗo, feññinɗo, laɓɓinɗo bil adawati ngayngu. Iblis kan no dari ɗon inni, "Hee, on fop, innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir." On fop yahay ka yiite, min ko ɗum mi faala. Oɗo mo laɓɓini pos. Oɗo ko tewiɗo tun jokki mo. Kono oɗa ɓorniɗo doloki l'islam, ɓorni doloki gandal. Ɗum yaltintinni wonde a wara dow menen ko men moƴƴuɓe, ko men ɓi moƴƴuɓe. He, oɗo no hulɓini. Walidhalika, ko sabu ɗum ɗo, almunafiquna, ɓe nafiqiɓe, akhtaru ala almuslimina min alkuffari. Ko ɓe ɓuri wonde dangereux e hoore julɓe ɓen, edi ɓe heferɓe. Ɓe nafiqiɓe wonɓe ka hakkunde julɓe, ko ɓe ɓuri hulɓinaade edi heferɓe wonɓe to ɓen ni menen faala on fof yo men mulgol on fof. Oɗa himo andi te julɓe ka lo'ere maɓɓe nden ka woni to fof himo andi. Ko ɗum si o tappi toon muusay. O wela rentaade. Li anna al kuffara ma'lumu annahum kuffar. Sabu heferɓe ɓen kan no anda ɓen ko ɓe heferɓe. Amma haula'i, amma ɓeɗo nafigiɓe, fa yatadaharuna, hiɓe yaltintinna bil islam, l'islam on hiɓe feññina ɗum ɗon, wa yakiduna lil muslimina, kono hiɓe janfo julɓe ɓen sirran e gundo. Fi dakhilil jama'ati, ka nder jama, al muslimati julɗo. Hiɓe janfo non julɓe ɓen ka gundo hakkunde jama on ton. Ƴetta oɗa, piira oɗa. Yaha ka oɗa, inna, e andi ko kaari ɗum anni. E, ɓen ko ni wayi. Ara kadi ka oɗa, andi kaari en ko ni wa amma. Yaha ɗa inna, an yahooli ɗum. Yaha ɗa inna, he, menen ko men yalti e ɗum. Ɓeɗon huɓini, fahum akhtar. Ko ɓeɗe ɓuri wonde dangereux. Wa lihada qala Allahu jalla wa ala, ko sabu ɗum ɗo Allah o teddi, o towi, o wi'i, fihin e ɓe, fi ɓe nafiki ɓe ɗo, "Humul aduwwu fahdharhum qatalahumullahu anna yufakun." Ko kamɓe woni gaño on. Ay, humul aduwwu. Ko kamɓe woni gaño on. Fahdharhum, rento ɓe dey. Rento ɓe. Watta ila e maɓɓe. Eh? Qatalahumullah, Allah huɗiɓe. Anna yufakuna, kala ka ɓe firlitori. No ɓe wa'i wo, Allah huɗiɓe. Sabu ɓe ko tana, taƴale. Qala al-muallifu rahimahullah, "Wa man arafa ma taraka ashabul bida'i min as-sunnati wa ma faragu fihi fatamassaka bihi fahuwa sahibu sunnatin wa sahibu jama'atin wa haqiqun an yuttaba'a wa an yu'ana wa an yuhfadha wa huwa mimman awsa bihi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam." Ha joni mo jokki ka o jokki ɗon, himo yirga ɗon. O wi, "Wa man arafa", on mo andi, mo andi, "ma taraka ashabul bida'i min as-sunnati", ko yimɓe bidaaji ɗin acci kon e sunnaaji, ɗin sunnaaji ɗe yimɓe bidaaji ɗin acci, o andi ɗi kanko, "wa ma faragu fihi", e ko ɓe serti e mum kon, ko ɓe serti e mum ɓe pottiti kon, on tigi andi ɗum, "fatamassaka bihi", on tigi jogitike ɗum ɗon, "fa huwa sahibu sunnati", ngara o woni, o ɗo woni neɗɗo sunna on, o ɗo woni jon sunna on. "Wa sahibu jama'atin", ko o kadi woni jon jama on, hay si ko ɓe seeɗaaɓe. Mo andi ko yimɓe bida ɓen terti sunnaaji ɗin, ɗi ɓe terti ɗin, on kanko o ƴetti ɗin, o jogitike. Ko ɓe fecci, ɓe acci kon, ɓe yehi, ɓe jokkito, on tigi ari nangi ngoya sengo ga. Haray kanko o heɓi ko ɗaɓɓete kon. Wa haqiqun no foddi an yuttaba nde o ɗo jokkete. Wa an yu'ana e nde o wallete, o tambite. Wa an yuhfada e nde o renete, o hiwe. Wa huwa min awsa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko o ɗo woni mo nelaɗo yamiri yo jokke, yo wontide e muɗum. Ɓay o maaki ko daɗoyta wo tuma fecca pecce pecce, ko wonɓe e ko diina ka o wonno e mum kan nden ñande kanko e sahaba ɓen. Joni noon kala jogitiro ɗum ɗon, haray no foti sa ari, hara ko ɗon tambotoɗa an kadi, ko ɗon an kadi humotoɗa, ko ɗon an kadi jinganta. Asharhu qawluhu, "Wa man arafa ma taraka ashabul bida'i min as-sunnati wa ma faragu fihi, fatamassaka bihi fa huwa sahibu sunnatin wa sahibu jama'atin wa haqiqun an yuttaba wa an yu'ana wa an yuhfadha wa huwa mimman awsa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Ay, fi qawlihi, ka konngol makko, hum, kanko laɗo ka o maaku no, ɓay ɓe landike mo, ene, ko homɓe woni nden fedde daɗoore ñande feddeji ɗin hewti 73, tawi 72 ɗin fof yahay ka yiite. Ko homɓe woni sifani men nden fedde daɗoore, ko homɓe woni ɓen? Laaɗo maaki, "Hum man kanu ala ma ana alayhi al-yawma wa ashabi." Ɓen woni wonoyooɓe e ko mi woni e mum kon hannde min e wondiɓɓe am ɓen, taban ka diina, ɗum woni ko faanda ɗon. Awsa sallallahu alayhi wa sallam, laɗo wasiike, bi an nakuna ma'ahum, nde wondeten e ɓee ɗo, ma hadhihi al-jama'ati, wonde e ngal dental ɗo, wa ma hadhihi al-isabati, wonde e o jama ɗo, ɓe tawata no woni sifa ko nelaaɗo wonno e mum kon kañum e sahabaaɓe muɗum ka diina. Wa ma hadhihi ta'ifati, wonde nde fedde ɗo, allati nden hiya, kayre woni ala ma kana alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, hiɓe woni e ko nelaaɗo e sahabaaɓe mum ɓe wonno e mum kon ka diina. Walakin hadha yahtaju ila amrayn. Kono noon ɗum ɗo fiya wondu e nden ɗon fedde. No haa ton jini piiji ɗiɗi. Ahaduhuma, goɗɗo e ɗin ɗon, al ilmu, ko anndugol taw. Ko be jannga, ko ɗon anndata ɗi feddeji noon ndaaraɗi noon. Naɓa feddeji ɗin ka laboratoire. Anndi ka laboratoire, ko ɗon anndoto ko nawnaare honɗum nangi on tigi, maa si on tigi wonda e nawnaare. Ko ɓeyna, no gasa ko pali, ɓe ndaara pali, ɓe na pali. No gasa ko typhoïde, ɓe ndaara, na typhoïde. No gasa ko bolle, ɓe ndaara, na bolle. No gasa ko tension, ɓe ndaara, mo wonde tension. Ɓe ndaara, diabète kadi no ga, yaltiti. Yo no ɗi feddeji ɗo, si a jogii ganndal, a ndaara e fedde ɓe, ko fedde ɓe no jogii lasliiji ɗi woni e hoore muɗum. Yani no woodi no ɓe woni e rewirde Allah, tawata ɗum ɗo ɓe jaɓata cippitaade muɗum few. Ƴetta noon ɗum ndaara. Hiɓɓidira ko ayno microscope on. Ko ɗum ɗo woni e minzar o, ndaarirgal ngal, loŋorgal ngal. Ko Alqur'ana e Sunna, waɗa ni loŋoɗa. Alqur'ana e Sunna on waɗa ni ndaarana. A yiyay ɗo jooni annda, ay, ɗum ɗo no moƴƴi ka moƴƴa. Nde ɗo fedde, nde ɗo moƴƴa, nde ɗo ko sincuɓe ko bida. Ɓanna kadi ndaara nde ɗo kadi. Nafs, no ɓe talabata, mana ko ya tasko. Ay, mo ɓe no weli hunduko, mo ɓe kono kullu hizbin bima ladayhim farihun. Fedde ɓe, fedde ko ɓe jogii kon, kamɓe kadi hara ɓe tambi ɗon, ɓe ŋato, ɓe no, ko menen jokki soɓe. Neɗɗo yiɗa, neɗɗo jaɓata ittude fiira e ko jokki kon. Ko o yiɗi, o hooli, o wiya menen ɗo, menen ɗo ko min jokki ɗo ko na soɓe. O woye. So wona Allah faaboyi mo o yi'oyi, haray mo ŋatti ɗon taw. Kono jooni si a heɓi gandal ngal, on tuma ay bi an nata'allama ma kana alayhi rasul sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu. Ko yen andi no janngen, ko Nelaaɗo e sahaabaaɓe mum koye honɗum wonno. Ɓay o inni ko wonoyɗo e ɗum ɗon wo haray woni fedde daɗoore nden. Ko ɓe annda ko honɗum ɓe wonno e muɗum. Wa amma al jahilu fa huwa la ya'lamu hadha. Amma majjuɗo o anndata ɗum. Mo ɓe inna menen ko Nelaaɗo e sahaabaaɓe ko wonno mum ko, ko ɗum men woni koy. Si a sendindira, a wata anndude. Wa bi diddihi tatamayyazu al ashya'u. Ko si tawi piiji ɗin ɗuuɗi, ndaara noon ko honɗum woni goonga. Wa qad yadhunnu anna ma alayhi al mukhalifu wa ma alayhi rasul, wa huwa laysa kadhalik. No waawi o majjuɗo ɗo, o sikka, o lunndiiɗo yimɓe ahlu sunna wal jamaa, ko on woni e mum kon, ko ɗum Nelaaɗo e sahaabaaɓe mum wonno e mum. Tawa naa noon woniri. Tigi annda, ka ñaawugol piiji ɗin, o faljay. Sikki alaa. Ko be on tigi annda haqiiqa on. Sa anndi haqiiqa on, jooni ya addude piiji ɗin weeɓita ɗon. Ya, d'ailleurs, ya an ya jogii fondation. A jogii ka mesira piiji ɗin. A jogii ka eɓɓetee ɗon. Sa ari a eɓɓi ɗon a tawi nanda, na gootum. To jini e gandal. Go'o. O wi al akhar, ɗimmum ɗum, as-sabru, ko muññagol ala thabati e tabutugol ala ma alayhi rasul sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, ko Nelaaɗo e sahaabaaɓe ɓen ko wonno e hoore mum kon. Yani, si a anndi ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e sahaaba mum wonno e mum kon ka diina, a jogitike ɗon. Ɗon a dimbete koy. A jogataako ɗon wona sukkar e njuuri. Yiɗo ma wono weltani ma. Waawaa wonde. A heɓay jarrabuyeeji. A heɓay ɓittineede. A heɓay yenneede. A heɓay saboteede. A heɓay awmeede. A heɓay illinsinneede. A heɓay, a heɓay. A wowlete piiji ɗin fof. Hato ñini ya muñño fii ya tabutu ɗon. Si naa ɗum ya inna, he, ɗum eɓɓataako, mi faalno ɗum kono mi taw gasta. Mi tertike ɗum. O wi, "Li anna man tamassaka bi sunnati," sabu mo jogitike sunna, tamike ɗon, sa yalga anatan, o heɓay sandol ɗinnugol. Anat ko tampere. Ko satteende. Wa ta'aban, e tampere. Wa ihtigaran, e hoyneede, hoyfineede. Wa izdira'an, e fanɗineede, yawiteede. Izdira ko yawitegol. Aw tahdidan, ma wurin hay kambanegol, minan nasi, immorde e yimɓe. Woɓɓe goo ɓittina mo, e tampina mo, sonja mo. Woɓɓe goo hayfina mo, jaasina mo. Woɓɓe goo fanɗina fii makko, waɗa mo awaamu tun. Woɓɓe goo kamɓe goo, si a accaali ɗum, men watte huunde kaari goy. Ɗiɗo fof yo habbo. Tawi ɗo si ɗiɗo ari, ko honno wallata mo hara o mortaaki, hara o sortaaki, ko so muññike. Hein? Lakin kono fa alayhi, no fawi mo kanko, an yasbira, nde o muññoto. Wala yatada'da'u anil haqqi. Taw o dirtata, o iwa e goonga kan. Wala yusawimu. An yasbira. Wala yusawima alayhi. Tawa kadi o négociata, musawama, yani ko termugol. Tawa o termata e goonga kan, wi'ugol, "He, awa jooni, gasi jooni ƴette kun ɗa min ɗo, ɗum ɗo mi acci, ɗum ɗo mi fillataako hannde kadi. Miɗo anndi ko sunnagol kon ɗum ɗo, ɗo jooni haray, ɗum ɗo taw hulande kadi mi watta ɗum ɗo. Jooni haray kono min kadi maninan ɗum ɗa." Ti watta ɗum haray few, musawama alaa ton. Négociation ko tawata ko sunna tabutuɗo, fii on tigi waɗu. O woye. Ko on tigi wakkilo. Wala yatanazalu an shay'in minhu, o cippitataako e huunde e sunnaaji ɗin, huunde e diina kan. O cippito na jooni awa ɗum ɗo, jooni a mi tertike fii wota Sonko waɗu. Wa li hadha, ko sabu ɗum ɗo, jaa ari, anna al qabida ala dinihi, wonde tamoyiɗo e diina Nulaaɗo kan sallallahu alaihi wasallam fi akhiri zaman, kala annoɗe zaman, kal qabida alal jamri, hara no e tamuɗo ƴulɓere yiite. Ari e maako Nulaaɗo, o maaka nen o wi, he, o wi, ka diina fewndo ko ka arata, hari ka metti jogitaade. Hari wongol julɗo, ɗum welaa fii. Ya'ni yenneede, ya'ni piyeede, ya'ni yaweede, ya'ni hayraɗeede, ya'ni a wongol julɗo haray, ya'ni no wa'i wa si tawi ndowru yani hakkunde ñaariiji tun. Fewndo ko diina fuɗɗoto hari ko ɗum. Hari wongol julɗo na sama kala de. Ndaare Bilal en ko letta. Ammar bun Yasir en ko letta. Yasir en ko letta. Sumayya en ko letta. Khabbab en ko letta. E ɓe. Nela sallallahu alaihi wasallam tigi. Ko ɓe hawri e mum. O wi artoyay haa wa'a non kadi. Bada ad-dinu ghariban wa sayaudu ghariban. Fa ni'mal ghuraba'u. Aroyay haa, o wi aroyay haa tawa jogitiiɗo ka sunna an on, diina selluka kan, no wawi tamuɗo julɓere yiite. Muusi haa feƴƴiti. Nden haa to ñini o muñño. Aw khabati shawki. Ma, khabati shawk, ani ko carmalal bullal, ma, yani, ko leggal ɗo ngal tawata leɗɗe ɗe janɗa foti, kono har no waɗi bulle, bulle, bulle. Wano bulle, ɓe inna bulle ɗuma. Na bulle sara ñañña. Bulle gono ton, har no waɗi e bindere ne fof, har no waɗi bulle, bulle. Ko on no ɓe inna barkelen. Bulle barkelen. Tigi, khabati shawki. No a tamagol barkelen wal. Lima yalqa, sabu ko hawrata kon, minal mashaqqati, immorde e sattende, minan nasi, immorde e yimɓe ɓen. Wal anati, e tampere, sanɗinagol, watta abi e tampere. Anat, yani ko goɗɗo waɗirgol ma tun huunde baawal. Fa yahtaju ila sabri, neɗɗo no hato ñini oɗo jaɓuɗo sunna on, jaɓuɗo wongol e diina ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e sahaba mum ka wonno e mum kan, hato ñini yo muñño. Yo anndu ɗum koko feƴƴata. Ko imma feƴƴira ngurdam ma feƴƴira mayde. Si wuli ko yo wulu wulu haa layata aga bo usran. Satteneji lontondirta. Tuma satti haa o Allah, Allah hoyne. Ma on ti lutta e muɗum. Sahabaɓe warama e muɗum. On ti lutta e muɗum. Ɓay be on ti maaya. Ka aduna ɗo luttataake. Woni ko tooño on, woni ko tooñaɗo on, ko lanɗo on, ko laamaɗo on, ko marɗo on, ko mo mara on. Ko ñande gon ti tawi alaa ɗon. Taway ko goɗɗo goo woni e fewjude e hoore leydi ndi, wonaa kanko. Tawi on tigi so anndu no fof o muñño. Kanko waɗa ihtisab. O muñño fi baraaji ɗin, yo tawoy ka Allah. Yo taw hara laakhara makko on, hara ko moƴƴere woni ton. Yo Allah waɗan en laakhara men hara ko moƴƴere woni ton. O danda on jarribagol jarraboyji ɗi tawata en wawata ɗi muññaade. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin e diina kan faamu selluɗo, arsika en kadi gollitirgol, yoɓanen ko golɗen kon. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Woɓɓe wi jooni o no sharia l'islam o wiiri noon, sonnaajo haana voyage gol hara wonda e duuma haram makko ma moodi makko. O jooni noon si tawi haaju on tigi yani immingol sonnaajo makko on e nokkuure, yo voyage. Tawa noon o mara moyen ko yaadira, ɗowtira sonnaajo on. Ma zu maram sonnaajo on, ko ɗowtira mo. Ko honno watta? Ken anndi, ari hadis selluɗo ken, sallallahu alaihi wasallam maaki, "La yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira masirata yawmin wa layla illa wa ma'aha dhu mahramiha." Daganaaki sonnaajo gomɗinɗo Allah, gomɗini ñalorma sakkitiiɗo ka o voyageata ka seppirte jemma e ñalorma, sina rammonde dhu mahram makko, toɓa ma moodi makko. Ɗo mo ƴetti nas on ɗo, ko wonde sellata sonnaajo on ka o voyage, ɗum ɗon. Ɓaawo dhu mahram, sina ara ko darura fi dandugol wonki. Masalan, jooni o nawni, ko be o iwa Fuuta o ada Konakiri ɗo. Sina ɗum no tañina ka o maayi ma o tampa, o yirgo. Ɗum ɗo, daruratu tubihu mahzurat. Ɗum haray, no dagi ka o tumbe oto, o ara. So tawi heɓaaki ɗowtoowo. Amma yawgo tun e haajuuji, tawa fii o yahaali, nawande ma haray ko hulɓinino nder muɗum. O ƴetti zahiru nas on ɗo, o innay dagaaki few. Kono mo ndaari ma'ana on, ma'ana on ko fii hiwgol sonnaajo on, fii wota goɗɗum waɗu mo. Ko o weeɓitaniiɗo e wippeede ma violeede. Heewi kon si kan sonnaajo on tun, gorko si hendike mo tun, waaway mo, huutoray mo. Fayda wata defandude hoore makko kanko tun. Taw o voyage non kanko tun, o fottoya e bandi. E neɗɗo mo hulata Allah, yana e makko ɗon viola mo. Ko ɗum ɗon sariya on hiwi. Fii ngal teddungal makko ɗon, on hormaaku makko ɗon, ta goɗɗo yana e makko ɗon, waɗa mo zina, doola mo ɗon, heɓina mo ma, tampina mo. Si tawi jooni tanƴinaama ɗum ɗon haray alaa. Masalan, anndaama ko e oto, ɓe ƴawi e oto, no tanƴinaa ngal paanata ka buruure, yarli. Haray iwi few ka iwaali. Tawan ɗo, haa jooni wi'ete iwi, kono haa jooni fayda danger on no lutti goy. Ɓay no waawi yaade jooni ɓe yaha, oto on paana. Haa niwre tawa ɓe ɗon. Inna haa jooni awa yo seppe yahen, seppe yahen ɗaɓɓen ka hoɗo, ma ɗaɓɓen ka waalo. Ɗo haray danger on arti goy, ko hulanoo to kon haray arti haa hewti. Ti anndaa no gasa hara e nder voyage o ɓen ton, voyageur ɓen no gasa hara yette soɓe no nder ton. Way na arɗo men, ma en ɗaani si men wallito on ɗon. Tawa ko wallugol hoore mo, no hulɓini ha. Ɓay, mo ndaari jooni innen ko voyage gol ka avion. Inna jooni si tawi duu mahram makko on ɗowti mo ɗo, waɗani mo formalité ka aéroport ɗo, walli mo ɗo haa, o waɗi check in on. Maana o waɗi formalité on, o hendike e carte d'embarquement, o yahi ka police, policier ɓen ɓe kaashi, o wontoyi ka salle d'attente. Inde ɗon hara jooni mura no hulɓinaaki hannde kadi. So yahi ka avion ton, ko jama woni ton, ko ɗuma kono e voyage o ɓen no anndi hara e muraɗɗino ton, so kippoyaama, yawgol ko yayte ɗum ka hôtel, ma yayte ɗum e ɗo, jinde ton, tawi wonde on tigi heɓay ton ko wallitoo mo. Heɓay ton ko wallitoo mo ton, o heɓay ɗon kisan setodaaɗo. Ko l'Islamu inni kon wota sonnaajo on voyage, ɗum haa jooni, maana on no heddi. Torki Allah yo Allah hawru en sawabu. O, si tawi debbo warɗo moodi mum no haani heynaade? Ii. Non, ma non, ko yo warte non, wona fii heynagol non duwano. Si tawi ko l'Islam on ko wi kon, ko tembete o warri moodi makko. Tawi shartiji ɗi fii yottagol warɗo on fof no timmi e mum. Tawa shartiji ɗin, yo taw hara kanko debbo on, warɗo on, ko hellifaaɗo, timmuɗo haqqille. Tawa na e faljere kadi o wari mo, ko e hoore tembete. Tawa ƴiiƴan ɗan no fota, ƴiiƴan maɓɓe ɗan no fota telen ka ndimankaagal e ka l'Islam. Maana fof ko ɓe julɓe, fof ko ɓe rimɓe. Si tawi ɗum ɗo waɗi, so sartiji ɗin timmi, mawaniji ɗin pottike, Haray ko yo wattu na wi'ugol ko fii heynagol. Kono jooni si tawi woni no na on sariya ɗon wona gollitireede, haray ko yo heyno. No gata o heynoto. Maana mum dagata ka goɗɗo jomba mo ɗon, timmaali lebbi 4 e balɗe 10. Ko ɗum ɗum woni ko faanda heynagol ngol. Maana ko yo acce dumunne haa annde o moodi makko mo o wari, hari o ƴettanaali o reedu. Ɗum ɗo ko be waɗe. Be waɗe, o jombataake ɗo e timmugol lebbi 4 e balɗe 10. Ka? Sonnaajo. O sonnaajo, janduɗo seeɗa koyɗe ɗen no muusa. So yahi ka juulirde, haray mo huli taw tippu ka kaarooje o yana, o barma. No sella ka o juula ka place makko, maa ka suudu makko. Ko ɗum ɓuri moƴƴande mo juula ka suudu makko, maa ka place makko. Sonnaajo ɗaɓɓiraaka yahugol ka juulirde, juuloygol julde jamaa goy. Laamɗo maaki, "La tamna'u ima Allahi masajid Allahi wa salatuhunna fi buyutihinna khayrun lahunna." Laamɗo maaki, ta on haɗu dey horɓe Allah ɓen yahugol ka juulirde Allah, ɓe juuloya julde jamaa. Kono julde maɓɓe nden ka nder suudu maɓɓe ko ɗum ɓuri moƴƴande. Yo juulu ka suudu makko. Naam. Hay si ka Masjidi Nabawi maa ka suudu Kaaba. Hay si ka Masjidi Nabawi maa ka suudu Kaaba. Naam. Yeddal no toon moƴƴi noon. Moƴƴi. Yarli jooni, so yahi ka suudu Kaaba o juuloyi, mo jogii baraaji, yani no ɓuri juulugol nokku goo 100 000. Tawa no jooni sen inni. Kono no wayi wo no wayi, Nelaaɗo o ittintinnaali ɗon, o inni, "A, sina hara ko Makka maa Madina." Ko o wi, "Wa salatuna fi buyutina khayru." Am. Naam. O société Qnet, société anndaaɗo, neeɓa, o eni yimɓe neeɓaama ɗayneede e makko. Ɓe wowli e makko haa ɓe lutti ɓe wara. Wonɓe e mum ɓe. Ɓe maana ko société hunno ɗo. Ɓe inna ya naɓu 6 720 000. E misal. Sa naɓi ɗin ɗon, ɓe jonne code. Ɓe arisira ɓe jonne code. Ɓe innama, yahu adda goɗɗo ka nano, goɗɗo ka ñaamo. Maana joni adda winda goɗɗo ɗo. Adda kadi winda goɗɗo ɗo. Adda kadi fayin goɗɗo ɗo, adda goɗɗo ɗo. No moƴƴi hara ko siɓɓe ma ɓen adduɗa. Waajotooɓe ma ɓen hara ko ɓen nannguɗa kadi, are hannde kadi alaa ko waaju ma. Jooni noon, sa addino jooni tato, ngo senngo ɗo ka ñaamo, tato ngoya ka nano ɗo, e haray jonte ɗiɗi kala, no waawi ɓe jonnete 300 $, 400 $. Maana ɓe jonnete montant fixaaɗo e dumunne happaaɗo kala. Ɓen ɗon kadi ɓe adduɗa, si ɓen ɗon kadi addoyi woɓɓe. Ɓen ɗon ɓe adduɗa, si addoyi woɓɓe, ɓe heɓay, an kadi a heɓay. Haray toujours ya jogi an kadi pourcentage. No gasa heɓa, an heɓa e ɓen ɗon wano 5%. Kamɓe adduɓe ɓe heɓoya masalan 10% ma 15%. Ko noon jooni ɗum no yaajiri wo, ɓe inna imma ko harami ma ko shajari. O société gollirgol noon no dagi, dagaaki. Ɓe ñande goɗɗo noddi lan o mettinani mi seeɗa. Kono, problème ala. Yani o addani mi dalil, yani o Bill Gates, ɓe waɗi système, o système, ko système ɓe woni e gollitirde. Bon, ɓe heɓi mbuuɗi ɗum ɗon, e ɓee ɗo kadi ko système ɓe waɗi. Min yaaki ko golle keefeero addanta mi dalil, mi julɗo. Yani jooni si Bill Gates no waɗi goɗɗum, no heɓude mbuuɗi. Yani kala ka mbuuɗi heɓorta, haray no dagi. Yani jooni ko golle heeferɓe ko ɗum wonta dalil hoore julɓe ɓen. Min a jooni, si tawi kono jawdi heɓorta wo, dagori. Jooni accite ɗon no yeeyo drogue. Ko ɗon mutto heɓude heña. Kala Islam na fiya heɓu tum. Islam no wallini laawol ko honto rewata heɓa. Ɗo riba no woodi, ɗo ribal fadlu, ribal nasiya. Karmakooɓe Saudi ɓen fow majmu, Hay'atu Kibari Ulama. Ɓe jogi fatwa, ɓe inni. Yani wona o kinet ɗum. No woodi inɗe. Inɗe ɓuy ko jaami on ko marketing réseau. Yani marketing réseau ko fayda ko yeey ko marchandise wonɗo ka hunduko tun. Marchandise wonɗo ka hunduko. Jooni ɓe jonne toon piihum kun alaa fiira. Waawa saya soodu kun. Kono no annda kun ɗon tun, monta mo jonɗaa ɓe on, hay si o feccaama pecce 100, peccu ngoo tun hare no ɓuri qiima kun kun ɓe jonnuma. Jooni ko honɗum woni nder ton tigi tigi? Ko addu mbuuɗi maa ɗin, men gollitira ɗi, men ittane huunde kaari. Jooni noon, so en wii ko société, si tawi ko honno naatirɗaa, ko a ka partenaire jo, maanaa ko a musahim, hiɗa jeyaa ka nde société. Si tawi hiɗa jeyaa ka nde société, ya duwa anndugol capital société on ko jelu. Ko e honɗum ɓe woni e investirde ɗi mbuuɗi? Ɗo noon a anndataa ɗum few. A anndataa capital on ko jelu. A anndataa ko honto ɓe woni ɗaɓɓirde mbuuɗi. Jooni si tawi wonaa awa, na a musahim. Jooni ko e honɗum ɓe ɗi mbuuɗi ɓe, ko ɓe wonma jonnude ko, ko e hoore honɗum? A waawi ɓe ina jooni, ko a waɗani ɓe publicité, a addani ɓe yimɓe. Tayib, jooni a addani ɓe yimɓe. A addani ɓe yimɓe, ɓe yoɓiima coggu addana ɓe yimɓe ɓen. Kono jooni ɓen kadi, ɓen ɗon kadi ɓe woni addude ngol biribiriwol ɗon, woodoyay sakkitiiɓe ɓe ronka heɓude yimɓe. Si tawi a ƴetti jooni 6 720 000 goɗɗo, e hoore yo addanoy ko so addaniima yoɓaamo, so ronki heɓude noon yimɓe. Te a wiyay o hettata mbuɗɗi. Jooni ngal juleyaagal ɗo, ko e hoore honɗum ngal yahi? Hara ɗayne tawaaka. Ko pellet ko neeɓi juutoy wo, woɓɓe goo, ɓe aroya ɓe ronka heɓude yimɓe few. Jooni ko asas honɗum ɓe hara ñaamoton mbuuɗi ɓen ɗon? Almuhimmu ɗum ɗo, ko mi anndi kon karamoko ɓen fof no fottani ɗum ɗo dagaaki. Bal no winnda defte, woɓɓe waɗi ɗum master e doctorat fof, fii ɗin ngal njulayaagal ɗon. Na wonde makko ko mi woni wowlude hara ko hawa, ko min tun wonani hoore am. Ani ko karamokooɓe kummaluɓe, ƴellitiiɓe, jannguɓe, telen ka économie, janngi kadi ka l'islam, ko ɓen ndaari, ko no l'islam on wii, ko honno ndi ɗo jalɗi ɗaɓɓirte, ɓe yaltini ɓe tawi ɗum ɗo koko harmi few. Ko ɗaynugol taw état on, leydi ka ɓe woni ɗon, ɓe yoɓata impôt, ɓe luwata magasin, ɓe watta hay fus, ɓe transportata, ɓe watta hay huunde. Ko ɗum wasi goɗɗo mo Misra, o inni ɗin société ji kala ka ɗi woni, ɗi bonna e leydi. Ɓe yawno Sudan, ɓe raɗi ɓe few. Ɓe ari Misra, ɓe raɗi ɓe few. Ɓe yahi Koweït, ɓe raɗi ɓe few. E leyɗe bus, ka porto ɓen kam ɓe jaɓata few. Haray wona, o société wona dagiiɗo few. Na? Darnangol julde. Darnangol julde woni ko juma, woni ko fana, woni ko alansara, woni ko futuro, woni ko geeƴo, woni ko subaka. Na ko farilla, ko sunna. So on tigi juuli o darnaali, julde nden nde bonaali, kono noon haray o faɗi baraaji. Si tawi o tewi, haray o faɗi baraaji bus. Si o yejjutu, bonnata e huunde, haray baraaji ɗin hatta timma. E a daranogol julde. An sikkude ko darnangol julde, afwan. Daranogol julde ko farilla. Nabi sallallahu alaihi wasallam ko maakano Imran ibn Husayn, o maaki, "Salli qa'iman. Fa in lam tastati, fa qa'idan. Fa in lam tastati, fa ala jambin." O wi, "Immo daroɗa juula." Si a waawata daragol sabu nawnaare nden, ɓay mo wonduno e ɓuuri yuppotoon ndin. O wi, "Jooɗoɗa." Sa waawata jooɗagol ɗon, kadi waaloɗa. Ko Allah wi, "Wa qumu lillahi qanitin." Darane Allah, ko on hulɓe Allah, ko on nuɗɗiniiɓe, ɗum ko faandoɗo ko julde nden. Ɗum kam no annda, daragol julde nden ko farilla, si ko julde farilla. Si ko julde sunna, no sella ka jooɗoɗa, hara ɗa waawi daragol. Kono noon ko feccere baraaji dariiɗo heɓata de. Si dariiɗo on heɓi 100, an heɓata ko 50. Amiru yilti en fayin kadi ka société hunɗa. Woyno woodi woɓɓe ɗo hari ko njulayagal ɓe woni wadde. Ɓe yahay Madina, ɓe njulo. Joni ɓe accitino ɓe naati e kun société un Kinet. Woɓɓe non ko almamiɓe ka quartier ji ga. Seno sella juulugol ɓaawo maɓɓe. Andi taalibaji an go yaano toon, ɓe fi convaincugol mo, ɓe tawi mo yoori gite seeɗa. Ɓe ni, "He, hay oustaz ɓe no ga, hay rewɓe buumi ɓe no ga. Himmenen ko min golte ko l'islam. A yaali oustaz ɓe ba e no ga, a yaali kadi hay debbo buumiɗo no ɗa." Yaaki ko ɗum woni dalil. Ɗo dari ko debbo buumiɗo, dari rewɓe buumi ɓen ko ɓe waɗi haray probléme ala, haray woni sharia. E ɓen ɗon almamiɓe, ɓen ɗon wonɓe almamiɓe naatuɓe e ɗum, ɓe falji. Ɓe ɗayni hoore maɓɓe, ɓe ɗaɓɓiri ko harmi, ɓe ñaami riba, kamɓe Allah, ɓe déclari guerre hakkunde maɓɓe, kamɓe Allah e Nelaaɗo. Kono noon, juulugol ɓaawo maɓɓe no sella. Si goɗɗo goo heɓaaki, sella juulugol ɓaawo maɓɓe. Kono noon, bakkar toon hibbi habbiɓe ɗon. Mbaɗon faade hakkunde ruku. E wiɗo joni, si a goɗɗo julde ɓaawo almami, almami no feññinde jande mum nde. Almami gayna Fatiha on tun, joni kanko mo faala janngugol Fatiha. Kanko ɓaawo ɓaawo jon. Almami gayna Fatiha mum on hara o deƴƴitaali, o ƴettoya goɗɗum ngo cortewol ma aayeje. Joni noon kanko ɓaawo ɓaawo jon mo faala janngugol Fatiha. Kono haqqille makko no ko almami woni janngude kon. No gasa so janngi ɗon, o anndata ko janngi Fatiha kon. Yo, est ce que no sella ka o jento ko almami janngata ɗon, si almami gayno janngol fokkiti ka ruku ɗon, o profite ɗon o jannga Fatiha? O heɓata ɗon ko Fatiha. Almami gayni janngol mum hakkunde e ruku, ɗon no raɓɓiɗi, ha? Maana si on tigi ɓaawo ɓaawo jon si janngaali Fatiha few, julde makko nden no selli. Ko ɓuri moƴƴude ko yo janngo Fatiha. Ta haa ɗo fiya almami no janngude, o nano yo janngo Fatiha, o janngida e almami. Ma o atta almami janngol Fatiha. Si almami janngude Fatiha ko yo heɗo. Si almami gayni, ko aggata hoore Fatiha on ɗon ko jannde nden, ɗum na farilla. Ɓa janngo mum ngal na farilla, heɗagol ngol on ta farilla. Haɗa mo waawi janngude ɗon, almami no janngude, e ko woni aggude hoore Fatiha ko. Tawi ɓaaray.